Kuuɗe Lilaaɓe suura 14 aya 12 yaaki 12 so'aaki gariiri Antakiya leydi Siriya. Bulus e Barnaba ngaajini habaru belɗum ton darbe, ɓe keɓi tokkuɓe Yeesu ɗuɗɓe. Gaɗa maajum ɓe co'ii Listira e Ikoniya e Antakiya, e ɓe cembiɗina ɓerɗe tokkuɓe Yeesu, e ɓe mbaggina ɓe ndaro e sembe nder tokkuki Yeesu. Ɓe mbi'iɓe sey e torraaji ɗuɗɗi keɓeten nattuki laamu Allah. Nder koongale kawtal tokkuɓe Yeesu ɓe cuɓaniɓe mawɓe. Nder suumayeere e do'aare ɓe ngaɗi cuɓaaɓe ɓe nder jungo Joomiraawo mo ɓe kooli. Nde ɓe kuuli leydi Bisidiya, ɓe ngari leydi Bamfiliya. Nde ɓe ngaajini wolde Allah nder gariiri Ferga, sey ɓe dilliri gariiri Ataliya. Daga ton ɓe natti komiwal, ɓe kooti Antakiya, ngam ɓe njottini kuugal ngal ɓe ngiɗi waɗuki nder yaadu ndun. Antakiya woni gariiri ndi tokkuɓe Yeesu goni gaɗanɓe ɓe do'aare. Allah barkiɗina ɓe, walla ɓe nder yaadu ndun. Nde ɓe njotti, ɓe kawriti kawtal tokkuɓe Yeesu, ɓe ɗiiwitani ɓe ko Allah waɗi laawol maɓɓe, e no o maɓɓitirani leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en dammugal hoolaaki Yeesu. Ɓe mbaali balɗe ɗuɗɗe ton nder tokkuɓe Yeesu ɓen. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani nde Bulus e Barnaba njotti gariiri Darbe, ɓe ngaajini habaru belɗum ton haa yimɓe ɗuɗɓe kooli Annabi Iisaa. Gaɗa ɗon ɓe co'ii gariije Listira e Ikoniya e Antakiya, ton to ɓe artuno waajinki wolde Allah. Aya 22 wi'i, e ɓe cembiɗina ɓerɗe tokkuɓe Yeesu, e ɓe mbaggina ɓe ndaro e sembe nder tokkuki Yeesu. Ɓe mbi'iɓe sey e torraaji ɗuɗɗi keɓeten nattuki laamu Allah. En nani ɗo'o, Bulus en tokkiti gariije to ɓe ngaajinno, e ɓe cembiɗina ɓerɗe tokkuɓe Yeesu, e ɓe mbaggina ɓe ndaro e sembe nder imaanu maɓɓe dow Annabi Iisaa. E ɓe mbi'a tokkuɓe Yeesu hesɓe ɓen, ɓe paama sey e torraaji ɗuɗɗi keɓeten nattuki laamu Allah. Ma'ana, sey e torraaji ɗuɗɗi keɓeten nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Bandiraaɓe am, heɓuki fii boɗɗum naa ɗum koyɗum. Ko ɗume boɗɗum ko belɗum ɗum neɗɗo heɓi fuu, sey nde o torrii tawo. Neɗɗo to e yiɗi nanki belɗum, amma o yiɗaa torraago, to neɗɗo on ɗon o meereejo. Bandiraawo am, to a yiɗi nana belɗum jaango, to torra hande. Fuu neɗɗo giɗɗo jooɗaaki to ɗawdi jaango, to sey o jooɗo to naange hande. Amma fuu jooɗiiɗo to ɗawdi hande, jaango bo lallay o jooɗoto to naange. Ngam non Allah Joomiraawo e tabbitinana en ɗo, to en giɗi natten aljanna nyalde jaango, sey njaɓen torrooɗen nder duuniyaaru ndu'u, ngam imaanu meɗen dow laawol Allah, ngam keɓen nattuki laamu Allah ko aljanna nyalde darngal. Bandiraawo am, ndikka torrooɗaa e duuniyaaru ndu'u, ngam imaanu maaɗa dow goonga Allah, ngam imaanu maaɗa dow laawol kisndam, barka hoolaaki Annabi Iisaa, keɓa cuutoɗaa nder wuro Allah ko aljanna nyalde jaango. Amma ta huli a wanyi tokkaaki Annabi Iisaa nder duuniyaaru ndu'u ngam nana belɗum, lallay nyalde jaango a tabititto nder bone e torra nder hiite jahannama ɗum haa abada. Ngam non bandiraawo am, sey cuɓa tokka laawol Allah nder duuniyaaru ndu'u torroɗa, ngam keɓa siwtaare nder wuro Allah ko bo aljanna ɗum haa abada nyalde darngal. Bandiraawo am, ayaare nde e wanginana en e njayri tokkuki laawol Allah naa ɗum fii koyɗum, tokkuki Annabi Iisaa naa ɗum fii koyɗum. E woodi torra e nganyaandi, amma to en munyi haa re'irde, bo non no Annabi Iisaa wi'i, en keɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non bandiraawo am, taa alu torra e nganyaandi ɗi ɗum hollatama, ngam a tokkuɗo Annabi Iisaa waɗa njaatira gaɗa, sey ndaroɗaa e sembe nder imaanu maaɗa dow Annabi Iisaa. Aya 23 wi'i, nder koongale kawtal tokkuɓe Yeesu ɓe cuɓani ɓe mawɓe. Nder suumayeere e do'aare ɓe ngaɗi cuɓaaɓe ɓe nder jungo Joomiraawo mo ɓe kooli. En nani ɗo'o, Bulus en tokkiti gariije to ɓe ngaajinno, nder koongale kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa, nder suumayeere e do'aare ɓe cuɓani ɓe ardiiɓe. Nde ɓe ngari dilluki,
sey ɓe ngaɗi ardiiɓe ɓen to jungo joomiraawo mo ɓe kooli, ngam o hokka ɓe bawɗe e faamu, o bo walla ɓe nder ardaare maɓɓe. Nden ɓe ndilli. Aya 24 yaaki 25 o wi'i, nde ɓe kuuli leydi Bisidiya, ɓe ngari leydi Bamfiliya. Nde ɓe ngaajini wolde Allah nder gariiri Ferga, sey ɓe ndilliri gariiri Ataliya. Daga ton ɓe natti komiwal, ɓe kooti Antakiya, ngam ɓe njottini kuugal ngal ɓe ngiɗi waɗuki nder yaadu ndun. Antakiya woni gariiri ndi tokkuɓe Yeesu goni gaɗanɓe ɓe do'aare. Allah barkiɗina ɓe, walla ɓe nder yaadu ndun. En nani nde Bulus en jotti gariiri Ferga, to ɓe ƴaɓɓino arande, ɓe ngaajini wolde Allah ɗon. Diga ton ɓe ndilliri gariiri Ataliya, gondi daande maayo. Ton ɓe natti komiwal, ɓe co'i gariiri Antakiya leydi Siriya. Ton to ɓe ngonno, to tokkuɓe Yeesu ngaɗannooɓe do'aare, ngam Allah barkiɗina yaadu maɓɓe, walla ɓe nder kuugal ngal o hokki ɓe. E non Bulus en timmini kuugal maɓɓe ngal waajinki nder yaadu maɓɓe arandeeru, ngam ɓe njottini kuugal ngal ɓe ngiɗi waɗuki nder yaadu ndun. Aya 22 yaaki 23 wi'i, nde ɓe njotti, ɓe kawriti kawtal tokkuɓe Yeesu, ɓe ɗiiwitani ɓe ko Allah waɗi laawol maɓɓe, e no o maɓɓitirani leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en dammugal hoolaaki Yeesu. Ɓe mbaali balɗe ɗuɗɗe ton nder tokkuɓe Yeesu ɓen. En nani nde Bulus e Barnaba njotti Antakiya gondi nder leydi Siriya, sey ɓe kawriti tokkuɓe Yeesu gaɗannooɓe ɓe do'aare, ɓe kokki ɓe habaru ko Allah waɗi e laawol maɓɓe. Waato e laawol maɓɓe Allah waɗi alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe, o hokkiiɓe bawɗe, ɓe ngaajini habaru belɗum haa yimɓe ɗuɗɓe kooli Annabi Iisaa. Ɗon ma ɓe kokki ɓe habaru no Allah maɓɓitirani leƴƴi ɗi naa Yahudanko'en dammugal hoolaaki Yeesu. Waato yimɓe ɓe naa Yahudanko'en ma jaɓi Annabi Iisaa woni kisnooɓe diga hakke maɓɓe e kiita Allah garayka nyalnde darngal. Yahudanko'en e kammino Annabi Iisaa waru tan ngam maɓɓe. Ɓe paamaayi Allah liloyi Annabi Iisaa ngam hisnuki ɓii Aadama fuu diga hakke e kiita muɗum garayka nyalnde darngal. En nani gaɗa Bulus en kokkiiɓe habaru fuu ko waɗi, sey ɓe mbaali balɗe ɗuɗɗe ɗon e ɓe ngondi e maɓɓe, e ɓe sumpootira, e ɓe manta Allah, e ɓe teddina Allah, e ɓe ngetta Allah ngam ko o waɗata nder maɓɓe.